lil muzakki inda akhdhi az-zakati minhu. Li qawli Llahi ta'ala: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, inna salataka sakanun lahum." En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawata ka diina jokkuɗen. Allahumma amin. Walli fii ɗon himo soggande en ɗo fii neediiji ɗin ka ittugol zakka, ka yaltingol zakka. O jannginino en wonde no jeyaa taho e neediiji bal ko farilla, yo on tigi anniyo ittugol zakka on, ɓay ittugol zakka ko dewal. Dewe ɗen fof no hatonjini e anniya. Si woni waqtu on hewti ka on tigi ittata ɗon, no waɗɗi mo yo ittu fewndo ɗon. Ka dagagol no dagi ka o itta ado hewtugol waqtu on. Fii feƴƴiti kadi o ittaali fewndo ɗon, fukkorta ɗum de. Haray ko bee o ittoya. Kono non, nennugol ngol ko masiibo. O adini needi ɗo wonde on tigi du'anoo ittuɗo zakka on, yani jonnaaɗo zakka on, woni on tigi jonna fii yo huutor kanko, maa o jonna fii yo senndutu o jonna woɓɓe goo, kono haray yo du'ano jonnuɗo mo on. Addu'aa'u lil muzakki, du'anagol ittuɗo zakka on. Yustahabbu addu'aa'u lil muzakki inda akhdhi az-zakati minhu. No yiɗaa du'anagol ittuɗo zakka on, saanga on tigi ƴetti zakka on e juuɗe makko, saa o nangi zakka on e juuɗe makko. O yawi ihi, o inni awa, o jaɓi. O du'anoo mo, yo Allah jaɓane zakka maa on. Allah barkin jawdi maa ndi. Allah ɓeydane. Allah waɗana ka mandake maa moƴƴe. Sifa wano non. Sabu honɗum? Sabu konngol Allah subhanahu wa ta'ala, ka Allah ewni Nelaaɗo makko on, so tuggi e Nelaaɗo, hara no taggi e men en fow, sinaa hara en heɓu dalil wonde ɗum ɗo ko beru Nelaaɗo. Allah wi: "Khudh min amwalihim", ƴettu e jawle maɓɓe ɗen, sadaqatan, zakka. Tutahhiruhum, laɓɓinaa ɓe, wa tuzakkihim, fahin laɓɓinaa ɓe pos, biha, sabu ɗe, e o zakka mo ittuɗaa ka jawle maɓɓe. Wa salli alayhim, du'ano ɓe. Inna salataka, tabiti wonde du'a ma on, sakanun lahum, ko deeƴere wonande ɓe. Sa a du'ike tun, haray ɓernde maɓɓe nde waalike. Wallahi, Nelaaɗo du'ano ma inna yo Allah jaɓane, Allah barkinane. Haray, yani, yuthliju as-sadra, waɗay ɓernde wa'a glace. Ɓay no annda du'a on Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allah jaɓay mo. Jooni non, kala lontiiɗo Nelaaɗo e jaɓugol zakka on, woni ko ya jaɓu senndita, woni ko ya jaɓu ñaama, an kadi du'ano jonnuɗo ma on. Wa an Abdillahi bin Abi Awfa, ittama e oɗo, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, tabiti wonde Nulaaɗo Allah on, kana, o wonino, idha utiya bi sadaqatin, so addanaama zakkaaji, qala, o maakay: "Allahumma salli alayhim", Allah juulu e hoore maɓɓe. Ko Allah juulata e hoore jiyaaɗo on, ko waɗangol mo barki e ko o mari kon, ɓeydana mo kawral, ɓeydana mo ndenka, e ɓeydana mo moƴƴereeji ɗin. Wa inna abi, o wi kanko Abdullah ibn Abi Awfa, o inni, wa inna abi, tabiti wonde be an, ataahu bi sadaqatin, o addani Nelaaɗo zakka. Fa qala, Nelaaɗo maaki ka du'anagol mo: "Allahumma salli ala ali Abi Awfa." Allah juulu e hoore ɓeynguure yimɓe suudu Abu Awfa ben Awfa ɓen. Rawahu Ahmad wa ghayruhu. Al hadith fi sahihayn. Cheikh Albani heɓɓitii mo ɗo, o wi hadith on no ka defte ɗi selluɗe ka Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Idan ɗo takhrij on ko fihi qusur. No ɗon raɓɓinɗinnagol, yani hadith wonɗo ka Sahihayn, wi'ama o rawahu Ahmad wa ghayruhu tun. Haray a hattinaali. O wi, wa rawa An-Nasa'iyu an Wa'il bin Hujrin. Imamu Nasa'i o filli e oɗo sahabaajo, qala, o maaki, Kanko sahabajo on, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah on makino, fi rajulin, fi e gorko ba'atha, ne imminnoɗo, binaqatin ngeloba, hasanatin moƴƴa, fi zakati ka zakka, o itti zakka ngeloba labama moƴƴumba. No gasa no ɓuri duuɓi ko ɗaɓɓa kon. Ɓaawo noon o neli goɗɗo yo addu mba jonna Nelaaɗo, Nelaaɗo hendike mba, Nelaaɗo maaki, "Allahumma barik fihi wa fi ibilihi." Allah barkin o ittuɗo ɗum. Allah barkin ngeloɗi makko ɗin kadi. Ɗum ɗo ko dalli wonde sa hendike du'o. Tentini si tawi koko moƴƴi, ko itta, ko laba, ko ɗum hendiɗa. Cheikh Albani maaki, sahihul isnad, tugorde makko on hino selli. Qala Shafi'iyu, Imamu Shafi'i o maaki, "As-sunnatu lil imami," o wi sunna wonande almami on, yani ardiɗo on, "idha akhadha sadaqata," si o ƴetti zakka on, "an yad'uwa lil mutasaddiqi," ko yo du'ano ittuɗo sadaka on. Wa yaqulu, o wiya, e misal, "Ajaraka Allahu," yo Allah yoɓe, "fima a'tayta," ko okkuɗa kon, "wa baraka laka fima abqayta," o waɗana barki ko luttinɗa kon kadi. Allah yoɓe e ko ittuɗa ɗo ko, okkitirɗa. Yo Allah barkinane ko lutti kon kadi. Ɓay andi zakka on, ko seeɗa ni wonɗa ittude, ko lutti kon ɓuri ɗuɗude. Joni sen inni, joni e kolce 30 nayi. Ko ya ittuɗo on ga'un wotu dabbaku. Kun ɗon e ko lutti, a luttini toon 29. Modi, a luttini buy. Siko dammi ɗin ko 40. Wa halumma jarra, ay, yon tigi du'ane, yo Allah jaɓan mo, waɗna mo barki, yoɓa mo ko itti kon, Allah waɗan mo kadi barki e ko lutti kon. Al amwalu allati tajibu fiha zakatu, jawle ɗe zakka waɗɗoto e mum ɗen. أوجب الإسلام الزكاة في الذهب والفضة والزروع والثمار وعروض التجارة والسوائم والمعدن والركاز. L'Islamu on waɗɗini zakka e ɗe jawle areɗe ɗo. Fi dhahabi, kanŋe, wal fiddati, e kaalisi tafete ɗo, wa zuru, e remuruji ɗin, wa thimari, e dinɗe ɗen, wa urudi tijarati, e makitiji yeyeteɗi ɗin, makitiji waɗiraɗi fi yeyugol, wa sawaim, e oroji ɗin, ɗum ko na'i ɗin, e geloɗi ɗin, e dammi ɗin, kono ko orayɗi ɗin, kanko no addirɗo ni e jantoɗo no yeeso. Hali sawmu shartun aw laysa bi shartin. Wal ma'dini, e jawle dembuɗe ɗen wonɗe ka leydi. Ma'adini wano, honno wiyete, e konngol woɓɓe goo wano, jaman o. Wano, kanŋe hara kono ko ka nder leydi ɗe itta. Ɗe yaltina no toon, zibik o jantoy to yeeso. Wano zibik, wano uranium, wano aluminium, wano rasas, wano nuhas. Noone hino, no yoni wan nooneji jeenayi e piiji liquide ji wona fendotoɗi kono no hino ka nder leydi. Woɓɓe no watti toon hay pétrole. Ɗum wiyete ma'adin min adana, ay idha thabata wa tarakkaza. War rikaz e ubbe. Tukulor mi wiyata ubbe, ɗum ko jawle ɓe wonano julɓe. Ɗe ɓe faggino haa ɓe gayni, ɓe waɗi e mankataji ɓe iri. Ɓe maayi ɓe acci, ma ɓe dogi ɓe acci. Goɗɗo asiya tun ƴawlondira e muɗum. Hino kankiranwal, honno woni nder ton? Ko kanŋe ma kaalis, ma ko ɗen jawle. Ko e ɗi ɗo, ɗe jawle ɗo, l'Islamu waɗɗini ittugol zakka. Ɗe ɗo noon kumbe o wowlay gootum, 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 gootum. E kumbe ko jelu heɓata si zakka waɗɗo ma, ɗum wiyete an-nisab. Zakatu taban o lintaali ɗo wano fawaki wal khudrawat. O lintanaali en ɗo fruit ji ɗin. O addi thimar, dinɗe. Kono ɗen dinɗe ɗon ko tawata no waawi tettaade maro, ñaamo, wuuro. Wano tamaro, wano inab. Amma wano mango en, lemunne en, banana en, pomme en, ko watta wano non, e légume ji ɗin, wano pute en, wano jaabere en, wano kappe en, wano bantara en, wano pomme de terre en, wano carotte en, e ko watta wano non. Ɗum ɗo zakka waɗɗata ko e kañum fi haddi zatihi. Kono si ɗum awama, ittama, woni marchandise yeeyama, tawi ko buy, wano joni ɓe gollitoɓe pomme de terre, tawnti yaltinay toon million ji, million ji, bal milliard ji. Ɗin mbuuɗi ko ɗum soodoya ko, si ɗin woni e junngo on tigi hitaande, haray zakka waɗɗike e majji. Kono naa ka pomme de terre je ittata, maa ka puteje, maa ka jaabereje, maa ka bantaraje. Tawi zakatu naqdayn, zakka ɗiɗo naqduji ɗiɗi, ɗum woni kanŋe e kaalis, adhab wal fidda, ɗi wiyete an naqdan. Wujubuha, waɗɗagol zakka on e ɗiɗo. Jaa fi zakati dhahabi wal fiddati, ari fi zakka, ittugol zakka ka kanŋe e ka kaalis, qawlullahi ta'ala, konngol Allah towɗon ka o wi, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ɗo o toɗɗi, o wowli inde majji. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata. Ɓe wi al-kanzu huwa al-malu alladhi balagha an-nisaba wa lam tukhraju minhu az-zakatu. Woɓɓe ko ni firri ɓe wi al-kanz, mooɓugol mara, ko jawdi ndi tawata zakka timmi e mayri, ndi hewti nisab. Hara zakka yaltinaka e mayri. Jom muɗum mara ndi ɗon wona e duncitorgol. Ndi ɗum ɗon ko kanzu wiyete. Ko ndi ɗuuɗi wo, ko ndi ɗuuɗi, si tawi zakka no ittede e mayri, sadaka no waɗede e mayri, ndi wiyatake kanz. Oɗo aya holli wonde kanŋe on e kaalisi on kan, zakka no waɗi, ko waɗi no waɗana kamba, si tawi ɗum ittaka. O wi ɓe dépensal ɗum fi sabilillahi. O wi, "Fa bashirhum bi adhabin alimi, yawma yuhma," adi ɗo kambaji bus. Kamba arata sina e accugol hunde farlinde. Holli ɗo yunfiqunaha fi sabilillahi, ko fanda ɗo kon tigi ko yaltingol zakkaji ɗin. Amma si ko sadaka nun, sadakaji ɗum nun, tatawwu, ɗum nun haray no kamba arata no wonde si on tigi ittali ɗum, haray ɗum wattoyte yiite, on tigi sunniroye ɗum ñande darngal. Wa zakatu wajibatun fihima, zakka no waɗɗi e ɗi ɗiɗi, kanŋe on e kaalis on. Sawa'an, foti non a kana ɗi woni nuqudan, ko ɗi mbuuɗi tafa ɗum waɗa mbuuɗi, puttiji mbuuɗi. Hari law mbuuɗi ɗin ko imma hara ko puttiji tafa, hara ko kanŋe tafa, ɗum wona dananir, ma hara ko kaalisi tafa, waɗa mbuuɗi woni puttiji, ɗum wona dirham, darahim. Woni ko non ɗi waɗira am saba'ika, ma hara ko kunte, am tibran, ma hara ko guɓe, guɓoy, guɓoy, condi kanŋe. No woni won tun kanŋe e kaalis. No gerda o woni ko tafa, ɗum woni tafaka, woni ko heebeere, kunte, kunte, woni ko guɓoy, guɓoy, woni ko no gerda o. Si tawi yoni nisab, e jango e nisab mum on, haray no waɗɗi ittugo zakka. Woyi mata balagha miqdaral mamluki aw miqdarul mamluki min kulli minhuma nisaban. Tuma kala yoni embere ko jeya kon e ɗiɗo ɗiɗi nisab. Nisab ko embere ka sharia on happi wonde jawdi, ndiɗo jawdi ko si ndi hewti wa ɗo, Ɗon woni keerol ngol haray zakka waɗɗike, woni nisaabu. Oɗo kanŋe e kaalis, no façon no o woniri, wo no o woniri. Si tawi ko on tigi jeyi kon, ɗum ɗon timmi nisab. Wa hala alayhi al-hawlu, hitaande timmi e hoore mum, wa kana farighan ani dayni, tawi neɗɗo jeyi ɗum on o woni ko yeewuɗo e ñamaande. Yani yeewuɗo o alda, farigh ko vide. O alda ñamaande. Wal hajati al asliyati, e haajuuji lasliyankoji ɗin, haajuuji ɗi ngurdam gassa ko e ɓaawo mum ɗin, haray zakka waɗɗike e ko o jeyi ɗon kon woni ko kanŋe maa ko kaalis. En anndoya yeeso, so tawi ñamaande no jokki on tigi, o heɓi e kanŋe ko tawata no yoni nisab, so tawi zakka no waɗɗimo ka waɗɗaaki mo. Ko wano noon so heɓi nisabu kanŋe ma kaalis, so tawi hitaande timmaali hoore muɗum, haray zakka waɗɗaaki. En annday kadi ko honɗum o faandi wal hajatul asasiya, aw wal hajatul asliya. Haajuuji lasliyankoji, ɗi tawata on tigi heɓi ɗin ɗon, yarli ɗin ɗon no waawi fukkude zakka on e makko. Innen jooni, goɗɗo o heɓi nisab. Beru nisab. Innen jooni ko 40 millions woni nisab. O heɓi 40 millions. Kono himo hatonjini e jombugol. Wuli kuti potto potto on hewti ka jimbal. Si o jombaali, haray tana ari. So itti ɗon ko jombira, haray yona nisabu hannde kadi. Yalli haray ngol hatonjingol e jombugol ɗon, ɗum ɗon fukkay zakka on. Ka yo ittu taw zakka on, yeeso on ko lutti ɗon kon, si yoni ko jombire, si yonaali ko jombire, hakkitande haray ii, no gerdi wo. La Allah o yewtoya ɗum ɗon, so yewtoyaade ne yewtoya. Nisabu dhahabi wa miqdarul wajibi. Embere nisabu on, embere ka kanŋe. Ko haawa honto kanŋe on heɓoto, tawa woni nisab, hara zakka waɗɗike. Wa miqdarul wajibi. E ɗum no kadi haray ko jeenu, haray ko embere honɗum ittete. Jonde haa to ñin anndugol piiji ɗiɗi. Ɗen haa to ñin anndugol jawdi ndin ko haawa honto ndi heɓoto si zakka waɗɗo e mayri. Hiɗen haa to jini e anndugol si zakka waɗɗike mayri ko jelu ittete. Ka. Ɓaa jon sen anndi zakka waɗɗike, i kaari dey ko o mari, kaari no mari 100 millions. Zakka no waɗɗi, hii, ko jelu? Mi annda. Ɗon kadi aray, e wawata ko huutoraade. En waawi gollitirde yaltina zakka on, sen anndi ko jelu yaltinte. Ɗum wiyete miqdarul wajib, aw miqdarul mukhraj, ko yaltinte ko. Maqta on ɗo ko ɗum o yewtoy. O wi, "La shay, hay huunde ala, fawaki, fi dhahabi e kanŋe, hatta yabluga 20 dinaran, haa ɗum hewta dinaruji 20." Si hewtal dinaruji 20, huunde waɗɗaaki, huunde fawaaki ma. Ko ɗon woni keerol ngol. Dinaruji 20. Ɗum noon ka peesugol, fewndo ɗo ka gramji, ko gram 85. Sabu dinar gooto ko peesata ko telen gram 4,24. 4 point ma virgule 24 gram. Si ɗum ɗon multipliama fois 20, ko ɗum yaltata ko 85 gram. Fa idha balagha 20 dinaran, si tawi noon kanŋe on hewti dinaruji 20, wa hala alayha al hawlu, hitande yonti e muɗum, hitande nden tourni ha hewtiti e mum, fa fiha rubu'ul ushri, hino ko yaltinte kon noon ɗo harayno e nder ɗin ɗon e nayaɓal sappaɓel. Nayaɓal sappaɓel. Feccuɗi pecce 10. Sa ƴetti ɗon gootum, haray ko honno ɗum wiyete? Sappaɓel, ma sappaɓal. Ngal sappaɓal ɗon, feccingal pecce nayi. Ko ƴettuɗaa non kon haray ko honɗum? Nayaɓal. Maanaa ko nayaɓal sappaɓal, maa nayaɓal sappaɓel. Si on pratique ɗum, 100 000 on feccii mo pecce 10. Ko jelu yaltata? 10 000, ko ɗum woni sappaɓal ngal. On 10 000 feccii mo pecce nayi. 2500. 2500. Ɗum ɗon woni nayaɓel ngal. Nayaɓal sappaɓel. Idan 100 000 francs fof ko jelu ittetee? 2500. Hein? 2500. Ɗum woni 2,5% ka mathématique. Ɗum woni 100 000 divisé par 40. Sa faala hara a yangaaki haa, sa waywa min e anngal waawgol calcul, montant mo marɗa on fof divisé par 40. Ko yalti ɗon kon, ko ɗum woni nayaɓal sappaɓel. Ko ɗum woni 2,5%. Ƴettu kala montant ɗo, ƴettu ɗo jooni 1 milliard 250 millions 845 mille 344 francs divisé par 40. Ko yaltoy ɗon kon, total hon won kon ley ɗon kon, ko ɗum ɗo ɗin yaltinante. O wi, "Fa fiha rubul ushri, ay nisfu dinari." Rubul ushri, rubul ushriji ɗiɗi ko nisfu. Bi maana e nder dinaru 20, ko feccere dinaru ittante, ɓay ko rubul ushruji ɗiɗi. "Wa ma zada al 20 dinaran yu'khadhu rubu ushrihi kadhalika." Ko ɓeydoy e hoore dinaruji 20 ɗin wo kadi, kon ko ɓeydi hoore ɗon, nayaɓal sappaɓel muɗum ittete, wano non kadi, wano non non, wano non non. Hadha qawlul jumhuri, khilafan li Abi Hanifata, haythu qala, "Ma zada ala al 20 la zakata fihi hatta yablugha 10 darahim, qimata 10 darahim." Kono ko selli kon, hay si ko sappaɓal dinar ɓeydoy e hoore, on tino mari dinaru 20, wiyen dinar 20 e feccere. Dinaru 20 on ko feccere dinar ittete. Nden feccere dinar ɗon kadi, nden kadi nde feccete pecce 10, sappaɓun kun ƴette fecce pecce nayi, kun nayaɓun ɗon watte e ndeya feccere ɗa. Mana kala ko ɓeydoy fa bi hisabihi. Ƴentoɗen ɗo, Nelaaɗo no maakana en ɗum. La Allah oɗo hadis hewtano Abu Hanifa. Fa an Ali radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, ittama e Ali, Allah weltano mo, weltano sahaba ɓen fof. Tabiti wonde Nulaaɗo men o maaki, "Laysa alayka shay'un." Nulaaɗo maaki, "Hay hunde fawaaki ma an." Yani fi dhahabi, o faandi ɗo ko ka kanŋe. "Hatta yakuna laka 20 dinaran," ha laatano ma dinaruji 20. Yani mara dinaruji 20. "Fa idha kanat laka 20 dinaran," si tawi laatanike ma dinaruji 20, "wa hala alayha al-hawlu," hitande yonti e mum, "fa fiha nisfu dinarin," harayno e ɗin dinaruji 20, feccere dinaru. "Fama zada," ko ɓeydo e hoore on dinaru 20, "fa bi hisabi zalika," ko e konti ɗum ɗon, konti on nayaɓal sappaɓel. O wi, "Wa laysa fi malin zakatun hatta yahula alayhi al-hawlu." O fayin, o tentini ga kadi fayin, ka o wino hala alayha al-hawlu, o waɗi ta'kid lafzi, o wi laataki e jawdi. Zakka waɗɗatako e muɗum ha hitande timmita e hoore mayri. Taban ɗo ko am, lakinnahu makhsus. O wi ɗo ko jawdi. "Laysa fi malin zakatun." O addi nakira fi siyaqi nafi, wa huwa yadullu ala al-umum. Lakinnahu makhsus taqriban al umumat kulluha makhsusa. Makhsusun bi az-zuru'i wath-thimar, wa kadhalika al-mukhraj min al-ma'adin. Ko yaltinte kon, ko asete yaltine kon ka leydi, e ko aawete fuɗa kon, e ko tettete kon, ɗum na be hitaande timmita e hoore mum. Ɗum ko Allah wi kon, "Wa atu haqqahu yawma hasadihi." Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wal Bayhaqi wa sahahu al Bukhari wa hassanahu al Hafiz, yani Ibn Hajar, fi Fath al Bari. Sheikh Albani ka Tamamul Minna o inni ko sahih. Wa an Zuraiqin mawla Bani Fazara anna Umar ibn Abdul Aziz, ittama e oɗo Zuraiq, wonde Umar ibn Abdul Aziz, al Khalifa al Rashid, kutiba ilayhi, o windanama, hina istukhlifa, sanga o lontinano, o wi, "Khudh mimman marra bika," aw kataba ilayhi. Umar ibn Abdul Aziz kataba ila Zuraiq. Fewndo ko lontina Zuraiq nandino halfinano responsabilité nokku go, khalifa on windanimo, "Khudh mimman marra bika min tujjari al-muslimin," ƴettu e juuɗe rewɓe ka ma ɗon, immorde e njulaaɓe julɓe ɓen, ƴetta fima yudiruna min amwalihim, ko ɓe woni e yiltindirde kon e jawle maɓɓe ɗen. E janngoyay wonde njulaajo, ko njulaaɓe ɗiɗo woodi. Ɓen attajirul mudiru wa tajirul muhtakiru. Njulaajo wonɗo yiltindirde, hannde ko mbuuɗi o jogi, janngo ko marchandise. Faɗɗi janngo o yeeyti, o yahay tun o sooda, o adda ko tawi market, marché ɗen no fewndi o, o yeeyita, o alaa e habbaade. Ko ɗum ɓuri heewde e njulaaɓe men ɓe. On no min attajirul mudir. No toon attajirul muhtakir, njulaajo marayɗo. Soodayna ko mi, ɗum ɗo ko mi soodo, mi acca haa to mo prix on ƴawoy wo, to mi yeeyita. Wano soodooɓe leyɗe ni, sooda mara, wallina. Woɓɓe kadi sooday marchandise ji goo, inna fewndo ɗo wela, kono mi sooday to mi mara. No waawi wona duuɓi e juuɗe makko ɗon, si prix to woyno, he, a mi nani huunde kadi, min, ab, mino marno, naɓa yeeya. Janngoyay ñaawooje mum ɗen. O wi ɓe, Umar ibn Abdul Aziz, o windani oɗo Zurayq, o wi, "Ƴettu e juuɗe njulaaɓe julɓe wonɓe e rewde ka ma ɓen, e jawle ko ɓe woni yiltindirde kon, min kulli 40 dinaran, kala dinaruji 40, ƴetta ɗon dinaru, dinaran, dinaru gooto." Ande wino dinaruji 20 ɗin, ko feccere dinar ƴettete ga. Idan, ɗi 40 ɗin ko jeli ƴettete, ko dinaru gooto. Bi maana joni, 40 divisé par 40. Ko jelu yaltata. Ko en, maana ko dinar gooto. O wi, "Fama naqasa," ko ɗuyti, "fa bi hisabi ma naqasa," ko limore ko ɗuyti kon, hatta yabluga 20. Yani si tawi on tigi ne jogii dinar 40, ko dinar gooto. Tawi si ko dinar 30, o wi ko hisabu ko ɗuyti ɗon kon, bi maana, yani ko on 30 divisé par 40. Ɗen anndi yaltata en selluɗo. Ko 0 virgule yaltata. Haa hewta noon 20. Ɗon, si ko woni 20, ko feccere dinar. Si cippike noon, o wi fa in naqasat, si tawi ɗi ɗuytoyke, thulutha dinarin, si ɗuytoyke beru tataɓal dinar, fa da'aha, tertoɗi. Yani joni, ko dinar 19, e tataɓe ɗiɗi dinar o mari. Dinar 19 e tataɓe ɗiɗi dinar. Yani dinar 20 no mankiri tataɓal gootal pet, o wi terto. Wota ƴettu, ittu zakka e mum. La ta'khudhu minha shay'an, wota ƴettu hay fus e mum, puisque no manki gokku. Waktub lahum bara'atan bima ta'khudhu minhum. Windan ɓe ɓen julaaɓe ɗo wonɓe rewde feƴƴa, windana ɓe dandagol ko ƴettuɗa kon e juuɗe maɓɓe. Ila misliha, ha e sifa ɗum kadi, sifa on tan ɗon, minal hawli, e hitande arore nde. Joni, an, ko an woni gouverneur on e nden nokkure ɗon, ma ko an woni préfet on ɗon, si njulaaɓe ɓen ari, calculan ɓe ɗon, ƴetta. Sa calcule a ƴetti, windanaɓe wonde awa ɓe laaɓi pos. Ɓeɗo ko ɗaɓɓa kon, mi ƴetti e o date ɗo. Windanaɓe nun kayit, resi jonnaɓe. Ɗo haa ko arata wa ɗon, goɗɗo o ƴantata ɓe, na an na goɗɗo go. Ko waɗi sa ƴetti joni e juuɗe maɓɓe a windanaali ɓe, no gasa ɓe yaha kadi ɓe yaha e province goɗɗo go, ɓe hawroya kadi e ñaawo julɗo goɗɗo, ene honto jawle mon ɗen, zakka jawle mon ɗen. Min yoɓuno to, kadde kaydi duwañi ndi. Si tawi no himɓe a windani ɓe ɗum, ɓe na ino, ayi, meɗen jogii bara'a haa hitaande arore nden e ndu lewru ɗo. Ɗum ɗo ko fii wota tooñindira. Ko kaydi ndi woni gaydi o. Si windama, si tawi ko goonga winda, ara e tooñe yawata wadde. Rawahu Ibnu Abi Shayba. Ko Ibnu Abi Shayba filli o ɗo batte ka musannaf makko. Qala Malikun fil Muwatta, Imam Malik o maaki ka Muwatta makko. O maaki, "As-sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana." Sunna mo tawata yeddondiral ala e muɗum ka amen ɗo menen. Anna zakata, wonde zakka on, tajibu, no waɗɗo, fi 20 dinaran, e nder dinaruji 20. Kama tajibu fi 200 dirhamin, wano ɗum waɗɗota noon e dirhamuji 200. Ko ɗo ko sunna mo yeddondira ala e mum few. Ko ɗo fuɗɗoto dinar 20 ka kanŋe e dirhamuji 200 ka kaalis. O addi ɗo kanko, o waɗi ɗo, hisab embere mbuuɗi maɓɓe ɗin Misra. Ɓay o wallifiri ɗo ko mo Misra, ko Égyptien jo. O wi, "Wal 20 dinaran tusawi 48 dirhaman waznan bi dirhamil misri." O wi dinaruji 20 no fota ka peese, e no fota e dirhamuji 24 e nder jeetati. Ka peesugol, maana dirhamuji Misra ɗin, si eɓɓe peesidama dinaruji 20, ko ɗi peesidata ko dirhamuji jelu? Ko dirhamuji 28 e jeetati itta ɗum ɗon, yani pecce nayi, watte e ɗeɗa 28. Manam ko 28,4. 28,4. Ko ɗum woni équivalent hakkunde dirham Misri, fewndu makko kanko, kañum e dinar, 20 dinar. Enen ko ɓuri himmude andugol, yani, riyal Saudi, ma riyal Yamani, ma dirham, dinar Kuwaiti, ma dinar Bahraini, ma dirham, Imarati, ma ɗin ɗon ko peesindirta kon enen welata en arrange de. Joni anden ko gram ji jelu. Joni ko gram on, ɗum woni mi'yar alami. Ɗo ko fof woni, ko woni anniversaire fof si innama gram ko gram. Se en andi ɗum ɗon, haray enen kadi mettana en fi hande kadi. Joni en andi dinaruji 20 ɗin, ko ɗi pesanta en ko gram ji 85. Idan kala marɗo gram 85 kanŋe, tawana cuɗaari, en yewto e fi cuɗaari ni, si zakka no waɗɗum ma waɗɗatako. Tawana cuɗaari, ko imma ko tafa ɗum mbuuɗi, ma ko waɗa ɗum heebeere, ma ko condi, ma ko guɓe, hein? Haray ko ɗon zakka fuɗɗike waɗɗaade. Si tawi timmi hitaande, o ittay zakka. Wa nisabu al-fiddati wa miqdarul wajib. O woni en fi kanŋe on ga, yo non ko kaalisi on kadi, kaalisi tafeteeɗo on. Wa amma al-fiddatu, amma kaalisi tafeteeɗo on, fala shay'a fiha. Huunde e zakka fawaaki e majji, e kaalisi on hatta tabluga, haa ɗum hewta 200 dirhamin, dirhamuji 200. Dirham ko mbuuɗu on, tammaaji 200. Fa iza balagat 200 dirhamin, si ɗi timmi noon dirhamuji 200, fa fiha rubu'ul ushri, ɗon kadi no ɗon nayaɓal sappaɓel, ko gootum kañum e kanŋe on, ko nayaɓal sappaɓel. Maana jooni, ƴetti, dirhamuji 200. Haray ko jelu ittete? Dirhamuji 200, sappaɓal muɗum ko jelu? Ko 20. 20 ka. 100 be sappaɓal mum ko 10. 10 e 10 ko 20. Tawi 20 fecci ɗum pecce nayi. Ko jowi ka. Bi maana dirham 200, ko dirhamuji jowi ittante. Hein? Nam o inni, wa ma zada fa bi hisabi, ko ɓeydi ɗon kadi, hay si woni dirhamu 201. On dirhamu go'aɓojo ɗon o ittante zakka. Khilafan li Abi Hanifa kama dhakarna sabiqan. Qalla am kathura, ɗuuɗi wo fanɗi wo. Fa innahu la afwa fi zakati naqdi ba'da bulughi nisabi. O wi ko haani anndugol kon, yaafagol alaa ka zakka ɗi naqduuji ɗo ɗiɗi, kanŋe kaalis, ɓaawo hewtugol nisab, maana waqsu alaa. O anndi, ɗum si tawi ko daabeeji ɗin, waqsu no woodi. Hewta e nisab, tawa a ittay ɗon, kono yahay ɓeydo, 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 haa no waawi ɓeydo won duubul muɗum, tawa kon ko ɓeydi ɗon fof ko afu, ko yaafaaɗo. Ƴetten dammi ɗin. Kolce 40 ko dammol gootol. Kolce 80 ko dammol gootol. Kolce 100 ko dammol gootol. Anndi ɗum, no ɗuytana ɗum duubulji ɗiɗi. Si woni noon 121, wona dammi ɗiɗi. Ɗon kadi no yaafa haa 200. Marɗo dammi 121, ko ittata kon. Marɗo dammi 200, ko ɗum ittata. Ko dammi ɗiɗi ɗiɗi. Anndi ɗon afu no woodi, no yaafa ɗon bus, ɗum wiyete waqs. Amma ka kanŋe kaalis ɗum alaa. Si en mbuuɗu gooto ɓeydike, a ittanay on ɗon kadi. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon. Abu Hanifa no addi ɗon, kañum kadi waɗi ɗon waqs seeɗa. Kono ngol konngol ɗon na ƴettaango, yo Allah yaafo mo. Fa an Ali radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, ittama e Ali, yo Allah weltana mo, wonde Nulaaɗo maaki, "Qad afawtu lakum anil khayli war raqiqi." Mi yaafike on ittugol zakka fi pucci ɗin e jiyaaɓe ɓen. Yani ko marɗa yettotoɓe ko ɓe ɗuuɗi wo, yetaki jooni awa limen ɗo, ɓay mari ɗo 100. Jooni limen ɗo, awa 30 kala itten goɗɗo. Mi yaafike on ɗum. Fa haatu sadaqata arriqati. Adde non zakka kaalisi tafete ɗon. Ay, waɗ ɗon alfidda, arriqa, maana alfidda. Min kulli 40 dirhaman, dirhamu. Kala dirhamuji 40, addon dirhamu gooto, tammar wootum. Wa laysa fi 90 wa 100 shay'un. Laataaki non ka dirhamuji ɗi 190, hay fus ɓay timmal 200. Fa iza balagat 200 fa fiha khamsatu darahima. Si ɗi timmi 200, haray no ɗon dirhamuji jowi. Ani dirhamuji 199, no waɗɗi? Waɗɗaaki. Haa timma 200 juste, ɓorɗon heɓi ɗum. Ɓaawo wino 40 fof ko dirham, e nder 200, ko 40ji jelu woni toon? Ko 45. Idan ko ɗum waɗi dirham 200 ko ittante ko dirhamuji jowi. Rawahu ashabu sunan Ko joomiraaɓe sunnaaji ɓen woni ko filliimo ɗum ko Abu Dawuda e Nasa'i, Abu Dawuda e Tirmidhi e Nasa'i, Ibnu Maaja. O waɗaali, o yittintinaali hay gooto. Ɓee ɗoo no jeyaa ashabu sunan, wono Daaraqutni kadi e woɓɓe goo, Imaamul Bayhaqi, ɓen fof no jogii sunanuuji, kono si innama ashabu sunan, fayde ko ɓee ɗaa nayo, haray woni ko almutabadir. Cheikh Albani maaki himo selli. Qala Tirmidhiyu, Tirmidhi wi'i, ɓaawo addi o hadith, o inni, "Sa'altu al-Bukhariya," mi landike Imaamul Bukhari, "an hadha al-hadith," fii o hadith ɗo, ko honɗum Cheikh Bukhari, almaami, ko honɗum maako ɗon e o hadith ɗo? Fa qala, o maaki, "Sahih," hadith on no selli. Si tawi, yani, ka hadisaaji, si jogi, woni jogiiɓe toon professeur a, haray ko wano Imaamul Bukhari en. Si ɓen ɗon inni hadis on no selli, hay sa naɓaali ka laboratoire hannde kadi, hay huunde haray no selli ken. Hein? No asi professeur Sala en, e ɓe en si inni, ya, a nawna, nde selli, yo, ɗa waawi yaade ka hajju. Qala, o wi'i kanko Imamu Tirmidhi, "Wal amalu inda ahli al-ilmi," golle ɗen ka joomiraaɓe gannde, ko ɓe gollitiri kon, "laysa fima duna khamsati awaqin sadaqatun," laataaki gaanin uuqiyaaji jowi zakka. Wal uqiyatu, uqiya, awaq, jam'u uqiya. Uqiya gooto, 40 dirhaman, ko dirhamuuji 40. 40 laabi jowi ko 200. Wa khamsu awaqin 200 dirhamin, uqiyaaji jowi ko dirhamuuji 200. Ko leydi honndi jogii mbuuɗi wiyeteeɗi uqiya? Naam. Mauritania. Ko ndin ɗon leydi men nde leyɗe Arabu, kamɓe mbuuɗi maɓɓe ɗin ko uqiya wiyetee. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko dirham ma dinar. O wi, "Wal 200 dirhamin." Mo addude peese ɗen ɗo non, o wi dirhamuuji 200 ɗin no fota ka peesugol riyaluuji 27, e riyal oya kadi fecce pecce jeenay, peccoy jeɗɗoy itte watte e ɗeɗa 27. Wa no fota kadi 555 wa nisf qirshan misriyan. Kooriiji Misra ɗin jogi qirsh. Kooriiji maɓɓe ɗin e dirhamuuji 200, si peesindiraama, fotay e qirshiji maɓɓe ɗin 555 e feccere. Ɗum ɗo fof enen, yani, la yahummuna kathiran. Tayyib, dammu naqdayni, piitindirgol ɗiɗo naqduuji ɗiɗi, ɗiɗo mbuuɗi ɗiɗi, kaŋŋe e kaalis, no hiɓɓindire. Maana mum, ɗum ɗa no lellita ɗum ɗa. Dinar wiɗen nde ko, dinar ko jelu on ti heɓata hara zakka waɗɗike mo. Dinar ka kaŋŋe. Dinar ji jelu. Dinar 20. Tawi on ti no mari dinar 10. Wiɗen ka dirham ka kaalis ko jelu. 200. Ɗon kadi mo jogii 100. Maanaam mo jogii feccere ɗa ka kaŋŋe, mo jogii feccere ka kaalis ɗa. E mo waawi piitindir haray zakka waɗɗike mo. Jumhur e wi hii. An Imam Malik, Imam Shafi'i, e woɓɓe goo, ɓee ɗo yaari hii. Sa mari feccere ɗa, ɗa mari feccere ɗa, haray no waɗɗi ma ya hiɓɓindir. No wayi wa be'i ɗin e baali ɗin. Ɗa mari kolce 20 be'i, kolce 20 baali, zakka no waɗɗi ma, piitindiray ɓay, jarro on ko gooto. Jinsu on no sertigoy e ismu on, kono ɓe inni ko zarru gooto. Kono zahiriyankoɓe ɓen e woɓɓe goo, ɓe kamɓe ɓe jaɓa ɗum fof hiɓɓindirgol. Ɓe inni be'i e baali hiɓɓindirtaake. Kaŋŋe kaalisi kadi piitindirtaake. No jeyaa e tawtuɓe ɓe ɗum ɗo sembini moƴƴi noon, Cheikh Mouhamadou Moussa Ibn Uthaymin. O hiɓɓindirta, wonaa gootum. Wiɗa ko kaŋŋe, ɗa ko kaalis. Maanaa ya jogii ko timma zakka ka kaalis. Ya jogii ko timma zakka nisaabu ka kaŋŋe. Kono si hiɓɓindiraama, qiima ɗum ɗa wattaama e ɗum ɗa timmay, ɓe inni kamɓe waɗɗaaki ma. E misal mum no wayi, jooni inne ɗo ko 40 millions, ko ɗon nisaabu fuɗɗi. Goɗɗo mo jogii ɗo 20 millions franc guinéen. Himo jogii 2000 dollars. Ma wi'en 2200 $. Si tawi joni 100 $ on no cippi e 1 million, mi anda, mi wayri sensude. Talibaɓe ngala e addude mi sensa. Wi'en ma inne joni cippitaki, cippino kono ƴawi joni, andi 100 $ ko 1 million. Himo jogi 2000 $. Si ɗi sensama ɗo hawra e jelu. Hawra e 20 millions. Himo jogiɗa 20 millions franc Guinée. Joni est-ce que o zakka no waɗɗimo? E konngol ɓeeɗo no famorta non, haray waɗɗaki mo. Kamɓe ɗo haray no famorta non, e waɗɗike mo wo hara ko franc Guinée on tun o mari 40 millions heɓi dow. Ma ko dollar on tun o mari 4000 heɓi dow. Kono ɗa ƴettake qima mum on watteɗa. Ko non ɓe wiri ka bey e ka baali, ko baali ɗin tun si timmi kolce 40, waɗɗike mo. Be'i ɗin tun timmi kolce 40, waɗɗike mo. Kono ɗa ko seeɗa, ɗa ko seeɗa, si piitinama timmi 40, ɓe inni waɗɗaki, puisque no wayi wa hakkunde gelol ɗin e nayi. Ka be ko feere. Se ndaari telen ka dammi, no nani, puisque dammi kan ɗum ɗa wattake valeur e ɗiɗa. Baali wattake valeur e be'i, be'i wattake valeur e baali. Kono ka kanŋe e ka kaalis, ko valeur. No wayi on hakkunde franc Guinée e dollar. No sensondira. Ko ɗon waɗi min ko mi tawti ko wonde kanŋe on e kaalisi on no piitindire. Ƴette qiima ɗum ɗa, watte e ɗum ɗa. Si tawi joni masalan innen on tino jogii e dinar 15. Andi ko manki ko dinar 5. Himo mari dirhamuji 100. Dirhamuji 100 si sensama wattama dinaruji, hawre dinaruji 10. Ɓe mana ara konti mo mari dinaruji 25. Ko honno wirten ɗum zakka waɗɗaki mo? E kadi dirhamu e dinar no wodi ko ɗi kafi. Ɗi fof ko ɗi ru'usul amwal. Ko kanji woni capital o. Ko kanji sodirte piiji ɗin. Ku nafs, a ƴetta e dirham soda, a ƴetta e dinar soda. No wayi, typiquement no wayi wa hakkunde dollar e euro. Sa faala yaha soda, marchandise sodira par euro. No piiji no, si goɗɗum bonnama, no validire euro. Si goɗɗum bonnama, no validire dollar. Joni, si en wi'i goɗɗo no jogii 2000 $, mo jogii 2000 €. Si ɗiɗo piitindirama, so en wi'i ko 40 millions, ko ɗon fuɗɗoto. Si ɗi piitindirama, 500 ma wattama franc Guinée ɓuuray 40 millions. Hono wirten zakka waɗɗaki mo? Haray en ɗoyti geɓal miskin ɓen. Kono noon, kamɓe ɓe inni ɓay tun, ko ɓe ko jinsu feere. En hiɓɓindirali burru e tamru, en hiɓɓindirali e yo honno wiyete tamru e zabib, en hiɓɓindirali na'i ɗin e gelooɗi ɗin, en hiɓɓindirali maaro kon e foññe on, ka ɓe en wi ko feere, fi ɗum ɗa yahi feccere, ɗum ɗa yahi feccere, en hiɓɓindirali, ɓe wiɗa kadi ko non. U zahir, ƴettu u zahir, ko ɗum ɓe ƴetti. Kono so ƴetti maana on, en taway, non, non, maana on ko gooto. O wi ɗo kanko, dammu naqdayni, piitindirgol ɗiɗo naqduji ɗiɗi. Man malaka min adh-dhahabi aqalla min nisabin, mo jeyi heɓi e kanŋe, ko tawata timma nisabu, yani timma dinar 20. Wa min al-fiddati kadhalika, o heɓi kadi e kanŋe on ko timma 200. O wi la yadummu ahadahuma ila al-akhari, o ƴetta ɗuma, watta e ɗuma. Li yukammila minhuma nisaban, fi yo timmi e majji kanji ɗi non nisab. O wi li annahuma jinsani, sabu ko ɗi, kanji ɗi ko ɗi noneji ɗiɗi sertuɗi. La yudammu ahaduhuma ila thani, kuma wattake e hoore kuma. Kal hali fil bagari wal ghanam, wano hakkunde nayi ɗin, wano alhaali non hakkunde nayi ɗin e dammi ɗin. Falaw kana fi yadihi 199 dirhaman. Imo jogi dirhamuji 199. No mankani mo dirham goto pet. و19 دينارا. Imo mari kadi dinaruji 19. Ɗon kadi no mankani mo dinaru goto pet. O wi la zakata alayhi. He, miskinɓe ɓe, ɓe yejjitantama ɗum ɗo. Few ɗum ɗo. No wayi joni innen, oɗa, se wi joni ko 4000 dollars, ko ɗon fuɗɗoto. Himo jogi 3950 dollars. Wi'en ka euro kadi ko 3700. Ɗon kadi mo jogi 3650. Ni ka ɓeɓritiɗo nde. "A, miɗo jogani on dey 50 millions." Ii, pellet. O, kono hewtali kam mi joni tan. Kono ñande hewti délai o, wo mi jonni tawi on. Badilu lahu. Ko o jonnete, o yoɓay. Ko andiraɗo yoɓugol ñamande. Wona andiraɗo ɓowran yororan. E, ene ko mbo ñawla ko kaari. Yo, he, jokkintin annuye. Taw na sifa on dey. Ko ene ko mbo ñawluɗa ko Oustaz Kaari. E, no ɓen ko makko baaɓe. Ɓen, ɓe nanda Oustaz Kaari en. Oustaz Kaari Sow. Ɓen ɗo ɓe yoɓa ñamande. No, waddele on hewti o ɓe yoɓa. Jon noon, ɗi wona ha hitande timma hoore majji. Ɗo yalli haray zakka no waɗɗi a ko, watti dayɗi e mbuuɗi ko marɗa ko ndeɗa lima zakka on ka ɗin ɗon a pottinayɗi a kote. O wi karama ko ɓen no jogi ɗo pehe bus. الرأي الأول, feere aranere nden, أن على صاحبه زكاته, no waɗɗi jon ñamande nden zakka mayre on. إلا أنه لا يلزمه إخراجها حتى يقبضه فيؤدي لما مضى. Kono won tun waɗɗaki mo yaltingol zakka e nden ñamande ɗon itta e mbuuɗi makko feere. Haa tuma o hendoyi ɗum e junngo mo ñawli on. On tuma ɗon o totta zakka on ko duuɓi feƴƴuɗi. So tawi woni duuɓi ɗiɗi feƴƴi, o calcula on, ɗin duuɓi ɗiɗi, hitaande be ko jeldu a itteede o itta nde wootere. وهذا مذهب علي. Ko noon woni feere, woni laawol Ali ibn Abi Talib, والثوري, Sufyan Thawri, وأبي ثور، والأحناف، والحنابلة. Madhabul Hanabila wal Ahnaf, e ɓe lintaaɓe ɗo ga kamɓe ko ni ɓe yiiri. الرأي الثاني, feere ɗimmere nden, أنه يلزمه إخراج الزكاة في الحال. No waɗɗi mo ittugo zakka on ɗon e ɗon, وإن لم يقبضه, hay so hendaaki ñamande. Yo ndaare mbuuɗi ko mari kon, o kake. Jooni mo mari 50 millions, ɗi o jogani hoore makko. Mo ñawli goɗɗo 50 millions. Hiɓe haaldi, awa, ko e nder duuɓi ɗiɗi. Woni noon hitaande timmoyi. Yo calcul 100 millions divisé par 40. Ko yalti o, o itta ɗon. O itta no ñamande e mbuuɗi ko mari ko. Ha ñande o hetti o. Ɓeeɗo ko ɗum ɓe wi. Tayib. Ɓe wi honɗum, لأنه قادر على أخذه. Ɓe wi sabu nan mo waawi hettugol ñamande makko nden. والتصرف فيه, e fewjugol ñamande nden. فلزمه إخراج زكاته كالوديعة. No waɗɗike mo yaltingol zakka on, woni siko kalifa, no wa so halfi mbuɗɗi. Tentini si ɓe waɗa délai. O yano en, "A, nde faalɗa o do ara e mbuɗɗin ɗo, ko ɗi disponible." Enen no accu ɗon. O gasi ko yetti sojo en accu ɗon, fi wuta. So ƴetti joni wonde konngol aroyol yeeso ɗo wonde ara ñamande nden, ittantake zakka. O, tuma zakka ɓatti o sendita. On faala mi ñawla ɗum. Ñawla ha hita hande feƴƴa ka limani o ɗon, on tuma ɗum o ƴanta adde. Hein? Bano Adama jogi kala bante yagal koy. Woɓɓe taw sikku watta ɗum. فرارا للزكاة. En aroyay woɓɓe, si tawi ɓe jogi nayi, si hewti ka zakka, ittante zakka. Joni ɓe jogi kolce 35. Ɓe andi zakka hewti hitande nden timmitay woni. Ɓe yeyita ɗon ɗi jeego. Jon lutti 29. Ɓe warta ɗi ɗon mbuuɗi. Ƴantoɓe zakka ɓen, "A, min ari fi zakka on." E, lime ndaron, ko joni woni ɗo? E, min accuno ari, hecci hanki hari ko ɗi kolce 40, 35. Mi yeyitino ɗi. Ɓen, awa gasi, a, 29 ittantake zakka. Ɓe yaha. Ɓe yaha wona seeɗa tun, o ƴetta ɗin ko yaha o soodo e nayi kadi o adda watta ɗum. Andi o waɗi, o diwi, waɗi zigzag. Naam, ɗum gasa o yewtoya fi ɗum yeeso. O wi, "Wa hadha madhhab Uthman." Ɗo ko madhhab Uthman, ko ɗum ɗo woni laawol Uthman ibn Affan, wa Abdullah ibn Umar, wa Jabir ibn Abdullah. Ɓeɗo ko sahabaɓe tato. Wa Tawus, o ko min kibari tabi'in, wa Nakhai, oɗo kadi ko min kibari tabi'in, Ibrahim Nakhai, wal Hasan al-Basri min kibari tabi'in, wa Zuhri, Imam Zuhri, wa Qatada, ɓeɗo fof ko e tabi'in en, wa Shafi'i, Imam Shafi'i, ɗo madhabu Shafi'i. Yani o itta e ɗon e ɗon. No wawi so mbuɗɗi o wallindi ka banque. Ar-ra'yu thalith, feere tammere nden, annahu la zakata fihi, wonde zakka waɗɗaki ɗon few. Na joni na nden. Li annahu ghayru tamin, li annahu ghayru namin. Sabu, nin no jawdi ndi ala e ɓeydare. Ya joni goɗɗo ɗo, a ñawlimo ɗo 100 millions. Joni ko ñamande. Si woni ɗo duuɓi 10, ko 100 millions o jonnete. E ɓeydatako, ghayru namin. Ɓe wi noon kamɓe zakka ko fawyi ko e jawdi wondi e ɓeydade. Kono en ruttaɓe wonde ndi ala e ɓeydade, kono ko an haɗi ndi ɓeydo. Ɓayno wawno harana ñamande jonnuɗamo. Ko qirad waɗɗa, ko i gollan en senden tono. A, joni, ghayr namin fi al-ma'na adh-dhahir, lakinnahu namin, li anna fihi thawab. Ko wiɗo ndi ala e ɓeydade, hi. Joni 100 millions on, ko on 100 millions hettata, kono ndi ɓeydike. Ko waɗi a heɓi baraji bus. Lano maki sa a ñawli goɗɗo laabi ɗiɗi ma laabi tati, no wawi wa si a waɗi sadaka wa ndin jawdi ɗon. Zan yiɗi ɓeydade. O wi, "Falam tajib zakatuhu," zakka waɗɗaki ɗum, ka urudil qiniyati, wono marchandise ji alɗinorgol. En jango e qiniya, ko wiyete qiniya. Ko piiji sodaɗi ko hutore tum, otowal mangal, armoire ji ɗin, danɗe ɗen, rideau ji ɗin, e fauteuil ji ɗen. Ya ɗum ko jawle noon. Ɗum gasani salon woɓɓe, salon woɓɓe no yoni 50 millions. Kono ko qiniya, ko alɗinore, ko hutore. Ɓe wi ɗo nde ñamande ɗo, nde jonnuɗa goɗɗo, a heɓata intérêt e muɗum, no wawi wa ko adduɗa ko hutorte. Ɓe wi zakka waɗɗaki. Wa hadha madhhab Ikrima, oɗo ko Ikrima ko ni o yiri kanko. Wa yurwa an Aisha wa Ibn Umar, ɗum no filla kadi e Aisha wo ko ni kanko o yiri, e Abdullah ibn Umar ɗo hara ko feere makko ɗimmere, ɓay feere makko aranere nden ga, no tawtuno wonde ko itte ɗon, ɗon e ɗon cash. O jantaki ka madhhab Imam Maliki ɗo, kono madhhab Imam Maliki on ko mi manditi kon no yaadi e nde feere ɗimmere ɗo. Si tawi ñamande nden ko e juuɗe e marɗo, kadi andiraɗo yoɓugol ñamande, si hitande nden timmiti, a wa'ay wasay ka jungo ma woni a ittanay. Ar-ra'yu rabi, feere nayaɓere nden, annahu yuzakkihi idha qabadahu li sanatin wahidatin. Wonde neɗɗo on so ñawli ko say o hetto e ñamande nden o ittanta ɗon fi hitande wotere, hay si nde ñamande woni e juuɗe ñawlino ɗon duuɓi tati. Wa hadha madhhab Sa'id ibn Musayyib wa Ata ibn Abi Rabah. Ɓeɗo ko ni yiri kañum. En andi ɗum ɗo ko alhaali arano on ka ñamande, ko ñamande wonɗo e hoore, e qirritiɗo ñamande nden, yoɓowo kadi ñamande say hewti ka yoɓete. Ɗimmum ɗum, wa imma an yakuna daynu ala mu'sirin aw jahidin aw mumatilin bihi. Ma hara ñamande nden ko nde woni ko e hoore sattiraɗo, mo mara fus, mu'sir. Aw jahid, ma ko yedduɗo min ni, min mi ñawnaki ma aduna. 100 millions! Honto seede ma? Kaari e kaari tawano ɗon. Ho! O jaɓa. Joni kono no jokka no ka justice. Muran no naɓama toon. Inama kono joni ko mois de décembre. Ɗum ara kadi feƴƴa. No joni waɗa ko e mois de mars woni séance o. Kono ani o qirritaki, kono no mo poursuivede. Aw mumatilin bihi, ma hara ko ɓowre en yoro ranjo. Ko andiraɗo ni ko kaari. A'udhu billahi. An a landanoki, ko ambu a fali mbuɗi ma kadi wela hettude. Si an wakkilaki, ɗin ɗon ni lutti. Sifa oɗo, hara ko ñamanden ko e goɗɗo e ɓeɗo woni. Wi fa in kana kadhalika, si tawi wayi ni, fa qila wiyama innahu la tajibu fihi zakatu, wiyama wonde zakka waɗɗaki e nde ɗo ñamande few. Wa hadha qawlu Qatadata wa Ishaqa wa Abi Thawrin wal hanafiya. Ɓeɗo fof ko ɗum ni ɓe yaari. Li annahu ghayru maqdurin ala al intifa'i bihi. Sabu ko ñamande wawata ko naftorade. Taganaka, hattanaka naftorgol. Fa no wawi ko jatta. Wa qila yuzakkihi idha qabadahu lima mada. Wi'ama wonde o ittoyay zakka mayri on tuma o hendoyi ko duuɓi ko feƴƴino kon fof. Si ndi woni duuɓi 5 e juuɗe makko, Allah moƴƴoyke e makko ha o heɓoyi sabu. Doole o hettiroyi doole ma o yaqiritoyke ni, "Ah, no dido ngari mi fanama tun tampinde." Kono ihi. Kono hari duuɓi 5 no e juuɗe makko. O ittanay zakka ɗin duuɓi 5 non. Ɗum ko konngol non. Wa huwa qawlu Thawri, ɗum konngol Sufyanu Thawri wa Abi Ubayd, li annahu mamlukun yajuzu at-tasarrufu fihi. Sabu o ɗum ko jeeya ɗum, no dagi fewjugol fi mum, firritagol fi mum. Fo wajabat zakatuhu, haray zakka mum on waɗɗike lima mada ko feƴƴino kon, kad dayni alal mali'i, wano ñamande wonde e hoore alɗuɗo. Wa ruwiya an Shafi'i ar-ra'yani. Fillama Imam Shafi'i peheɗen ɗo ɗiɗi non. Wi'ugol wonde zakka waɗɗaki few. E wi'ugol zakka no waɗɗi, kono ko ñande o hettoy, o yoɓa fi duuɓi feƴƴuɗi ɗin. Wa an Umar ibn Abdul Aziz wal Hasan. Ɗum ɗo kadi ko feere ɓe ɗo. Wal Layth, wal Awza'i, wa Malik, yuzaki idha qabadahu li amin wahidin. Ɓe ɗo kañum no yaari. Umar ibn Abdul Aziz, Al Hasan al Basri, Al Layth ibn Sa'd, Al Imam al Awza'i, e Imam Malik, ɓe ɗo yaari wonde so o Allah moƴƴoyke e makko o hettoyi nde ɗo ñamande. Hay so nde woni duuɓi 10 e juuɗe ñawliɗo on, so hettoyi ko fi hitande wotere, nden ɗon hitande tun o ittanta ko luttuno kon to fof hari, puisque hari na e contrôle makko. Nde ɗo feere no nani. Ɓeeɗa wiɓe o itta e fi duuɓi feƴƴuɗi ɗin, joni wi'en duuɓi 5 ɗi no mbuɗi no juuɗe makko. Kanko hari mo yedditi fes, ma himo qirriti kono o mara fus. Allah no moƴƴo e makko tun, o nana ɗo wonde awa kanŋe no yaltiri ɗo telen kunsitel to, o yaha ɗo o asoya tun, o ƴawloyo ɗon e kilo 2. O yeeyoya ɗum. Nanen kari, hande on ko milliardaire jo. O yeeyo kanŋe makko on heɓi 3 milliards. Dogano arane, "Baba, ɗa andi la ñolno ma ɗo 100 millions. Hari a mara?" Ye ko gonga mo ɗo, e hino ɗiɗo. Joni, a hendike 100 millions. Ɗi woni no e duuɓi 5 e juuɗe o. Kono ko jawdi ma nun koy. Ko woni hari o heɓali feere, joni tugo ma, joni ɓa e hendike. Joni ne wawi fewjude, sa fala okkitira, fala sunna, joni yoɓi fi duuɓi feƴƴuɗi ɗin. Kamɓe ko noon ɓe yaari. Kono la Allah ko adarul ra'yayn, ko nde o ra'yu sakkitiri ɗo wonde ko yo yoɓu e o ittu zakka on fi hitande wotere pet, ɗiya duuɓi luttuɗi, non o yafama ɓay hari o mara feere. Watten o ɗo fagara tun fotuɗen, zakatu awraqi al-bunuki was sanadat. Awraqul banknut. Skelna khata. Al awraqul banknot. Banknot was sanadat. Wonon jangi al iqtisad al islami. Wonon banknot. Was sanadat. Kaydiji ko banque, yani, ko iya, ko ñamale, yani ko certificat ji ñamale. O yiɗo awraq al banknot was sanadat hiya wathaiq biduyunin madmunatin tajibu fiha zakatu idha balagat awwal an-nisab misriyan li'annahu yumkinu dafu qimatiha fiddatan fawran. Joni, si tawi, banque ji ɗi ñawlike goɗɗo, ɓe jonnimo sanad, hino meɗen ñawli kaarijo ha saba kaari. Joni ko heewi ko hara ko ñamale wonduɗe riba. Eɗen ñawlimo ɗo, milliard ha saba kaari, e hoore men jonnaymo intérêt, 5%. Ɗum noon ko sanad. Yani ko sak. Qabilu littadawuli, wa huwa, yani, ibara an, wasiqa, wasiqatu dayni. Ko ɗum waɗi ɗin ɗon hiɓe yeeya ɗi, kono kala asli dagaaki yeeyugol. Jooni, waɗe misal no laaɓira. Banque centrale heɓay haaju wonde e mbuuɗi. Bus. Taw ɓe mara ɗum. Ɓe yaha ɓe ƴetta ka banque ji privé. Ɓe waɗa offre. Bon, meɗen haa to njini e milliard 100. E hoore mi waɗa intérêt on, masalan, 5%. Ecobank adda milliard 30, ɓeeɗa adda milliard 20, ɓeeɗa, yani banque ɗiɗi ɓe adda. Jooni no banque centrale winndanayi ɓe sanad. Banque centrale no ñawli Ecobank 30 milliards e hoore intérêt mo 5%. Délai on ko masalan ko 2022, mars, masalan. Ecobank hendo on sanad on. Ecobank kamɓe ɓe waawi yeeyitude on ɗon sanad, nden ñamaande. Kala Islam dagaaki. Kono ɓe waawi yeeyitude, jooni ɓe waawi yeeyitude e bisigi. Ɓen no meɗen jogi ñamaande go e hoore banque centrale, 30 milliards, fii 5%. Wiyen 5% ɗum hawroyay masalan 100 millions. Hottagol wonde. Awa. Ɓen no men yeeyay woni. Ɓen no gasi jooni, menen men sooday. Men jonnitay on ɗi luttida men e banque centrale. Ɓen no awa gasi jooni, jonnitee men ɗin, jonnon men intérêt 3%. Jooni luttana on 2%. Sa banque centrale yoɓoyay on ɗum, ɗin ɗon 30 milliards on, ɓe wattana on ɗon kadi 2%. Jooni ñamaande nden e bisigi yoɓita Ecobank 30 milliards on, e on intérêt 3% majji, ɓe hendo ɗin sanaduji, ɓe yaha ɓe ka banque centrale, ɓe inna awa jooni, jooni ko menen ñawli ɗon, wona ɓeeɗa, hino seede kaydi ɓe windani men, men yoɓi ɓe hino resiji ɗi. Ɓe inna awa gasi, jooni men yoɓay on. Jooni, toujours, banque centrale, 30 milliards on e 5% majji on, fof ɓe jonnoya bisigi. Kala Islam ɗum non dagaaki. O sanad ɗum non dagaaki. Ashumu on non, saham no yeeye, no soode, no ittane zakka. Taɓon saham on ko société sino créede, jooni ɓay, montagne ji fii créego société njani ɗin, fayra neɗɗo gooto wawata ɗum, ɗum manade. Jooni no woodi société ji o sa on créede, ko fanɗi o, ko fanɗi on wallinay capital on, ene 100 millions de dollars. Gooto ittugol ɗum no wallina we laafi. Jooni innen awa jooni en 10 créen ɗo, o société mo 100 millions de dollars. Jooni o 100 millions de en waɗay mo pecce jelu. Innen en waɗay mo pecce 100. Ɗum haɗa peccum be ko jelu. Na 1 million. Bon. Innen jooni ko pecce 100. An a ƴetta jelu. Waɗani mi ƴetta 20. An kadi 10. Min ƴetta joyi. Ɓeeɗa ƴetta. Haade fof ɗe gasa. Ɗum noon ko wiyetee ko saham. Jooni noon kala tono heɓoyiɗo, ko par 100 wona e senndireede. Ko yalti ɗon wo multiplier mo be ber ko mari kon. Mo marɗo 20 fois 20, mo marɗo joyi fois cinq. Ɗum ɗon no sella, ɗum ɗon ka yeeye, no zakka no itte e muɗum. Jooni ɓe nanɗo innde mbuuɗi, mi ronku taw mi heɓaali tasawuru muɗum few. Mbuuɗi ko nayaasi ɗi woni. Mbuuɗi no créa ko ka net ɗi woni. Ɗi yaltita kono hiɗi gollide, hiɗi gollireede. Bon, njulaaɓe no gollira ɗin, no fayda ko mbuuɗi kono ɗi yaltata yaasi ɗi jinda. Kono ɗi jogi qiima, hiɗi soodire, hiɗi yeeyire, ɗi waɗire ɗin ɗon fof. Kono mi ronko heɓde tasawuru muɗum hay huunde tawa mi waawaali faamude, miɗo jokki noon. Ndaarugo ko honɗum woni ɗin ɗon kadi, E haray l'islam on no jogii ñaawore mum, puisque hiɗi waɗede daawol, hiɗi jonnondireede, hiɗi soodireede, hiɗi yeeyitireede. Kono jon doole ɓe dow ɓe ɓen no ñoƴƴi ɗi, ɓe jaɓaali ɗi yalta ka kene. Mi anndaa haray ko ɗum woni ko o faandi ɗo. No woodi kadi noone goo e kaydiiji marɗi valeur buuɗi. Won ɗum ko njulaaɓe njanɗuɓe ɓen tun huutorta ɗin ɗon. Fayda, hiɗi wawa chèque, kono wonaa chèque. Fayda ko mbuuɗi yo, ko resi yo. La Allah hara ko ɗin woni ko o faandi ɗo, o wi kanko no o wiiri ɗo non, ɗum ɗon kadi, ɗin kadi no ittane zakka. Almuhimmu ɗo, si tawi a jogii resi fii ñamaande, woni ko banque on ñawli ma nde, woni ko gouvernement, woni ko société, si tawi hi a anndi nde hettoto, ko wiiɗen doga kon, ko ɗum kadi arata ɗo. No wawi haray si ko neɗɗo gooto ñawli ma, kono himo qirriti. Ko anndaa ɗo kadi o yoɓay. Ko ñaawore wootere, haray woni ko ɗum ɗon ƴettoyta darɗe mon ɗo, inchallah. Torki Allah yo Allah faami e diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol. O jaɓana ko golɗen ko, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Sikkalande Allah kan. Tawa ɓe on jala ɓiɓɓe maɓɓe no waɗa. Ɓe yiɗi kon ɓiɓɓe maɓɓe waɗa haɗu kon, kono ɓe yiɗa ɓiɓɓe maɓɓe ko waɗanta jana. Jooni noon, ɓiɓɓe maɓɓe suuɗay waɗana jana. Ɓen ɓiɓɓe jananɓe ɓen, ɓen ara noon jarna yummiraaɓe. Yummiraaɓe noon haɓa ɓiɓɓe mum ɓen saki ɗum. Ko ɗum masala diina ka yewtiti. Ay, ɓeɗo ko landi wo ko yummiraaɓe, ɓe mari ɓiɓɓe, ɓiɓɓe jogiiɓe moyen, ɓiɓɓe waɗanay ɓe moƴƴereeji. Haray ɓe weltori ko ɓiɓɓe waɗanta ɓe kon, kamɓe kadi no gasa ɓe waɗanay woɓɓe goo. Kono ɓe weltota si ɓiɓɓe ɓen waɗani woɓɓe. An no woodi woɓɓe goo ara ɓernde no faaɗi ha. Jooni noon, ɓiɓɓe maɓɓe waɗana woɓɓe, ɓen noon ara inna, "E, yumma kaari, he, du'ane ɓiɗɗo mon kaarijo. O neldilan hunde kaari, e, on no moƴƴi." Awa, jaarama. Ɓe bonano mo noon. "Hono on bonni, bonni, on gayni bonude mbuɗi mon ɗi, on waɗi hunde kaari." Ɓe seytina, haray ko honno ɓe watta, honno Islamu wi fi mum. Taɓe haɗu ɓe waɗa moƴƴere, kono yo ɓe, mo ɓe waɗani moƴƴere o, yenno, "He, taw on yanon dow ɗon ka nene goy." Miɗo andi ka woɓɓe woni, si ɓe waɗani, hiɓe jogii miññiraaɓe. Fayda ko ɓen kipani ɓe piiji ɗin ka maɓɓe. Kamɓe ɓe alaa ɗo. Kono si ɓe waɗani woɓɓe, ɓe waɗano woɓɓe, ɓe yahi, noyi, "E, koto mo waɗi men hunde kadi, hara on du'anta ɓe, ɓe ɗumani, ɓe teddini men ha." Nandi wontoyi ɗuma. Ɓay ɓe wattani ɓe ɗum, ɓe ni, "A, non hara non on yahaali yetti ɗon kaari, taw mi wonu hakkunde men." Andon noon tawi wonde haray ɓen ɗon ɓe yiɗa ɗum, ɓe yiya wonde no ɓe, kañum ɓe bonna e mbuuɗi, kamɓe ɓe acci men ɗo, ma ɓe acci siɓɓe amen, ma ɓe acci ɗum ɗon ɗo. Si wayi noon, yo neɗɗo ko ɗum o ƴoƴay, yo ɓe yeeto ɓe, ɓe okkorta ɓen, yo wonu hakkunde men, taw wonan nene an dey. Haray ko ɗon woni, kono tawi accum waggol moƴƴere nden noon, wa billahi tawfiq.